assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jetti mon no feeni jagodon a Al-Mourabitoun tawron jeba Kumpital e demgal pular ngardi di ko ni sifori kono horejle ndi tawtrama ko faate kew to bangi ko faate disundiral jangde do e der leydi Mauritania to jagorde kalfinade ko faate jokkundiral hakkunde leydi Mauritania e leydi gode be jehi to leydi Arab Saudi to bangi ko faati ciifundiral hakkunde fedde Union Européenne e leydi Mauritania to bangi ko faati awu ko non tigi min jetti mon no feeni jagudon a Al-Mourabitoun tawron jeba Kumpital e demgal pular no mbirani ni e ngardi tawre kay e ngari to bangi facciro hono hore lendi Mohamed wala Cheikh wal Qazwani o tawtrama ko faati to bangi hono nyalawmaaji gosndiral hakkilaaji to bangi ko faate jangde do e der leydi ndi tawi yubbinolum ko jagurgal kalfinangal to bangi ko faate jangde dum non sabi yoga ben dilob to bangi dawrugol ha yotini to bangi ko faate pelle deride yoltude ko faate hono hakke hono ben tawi ko jangde do e der leydi Mauritania taw salaama ko faate hono odon kew kono kadi ha yotti hono pelle darnide ko faate hono demde gendiji de tawtrama ko faate hono dedon jonde ngam kadi hono jawrgal kalfangal to bangi ko faate jangde o wawi holitan e odo saha hol ko woni faandare to bangi ko faate jodade ngam disondirde ko faate jangde de o yidum no fof jeya ko yidi ko yidde mabbe taw kadi ko do bangi ko faate ngam beydude to bangi ko faate hono bamtare to bangi hono jangde e wiide wul lamil aynin dum non o wawi holtan e odo saha ko ngam kadi yidde odo saha jewde kala ko peje peccorde kala ko jellita hono jangde do e der leydi e Mauritania to bangi ko faati ha jodi to bangi jangde de kew wadi do kew odon ko to bangi ko faati hono heblo hono odon fannu ngam tawtrede kadi yoga e ben taw ko jagorde tir non e nawruti hono yeso to bangi ko faate hono jangde de dum do fof kadi jeya ko to bangi ko faate odo saha hono fandare jagorgal kalfinangal to bangi ko faate jangin do e der leydi Mauritania taw ko jagorgal kalfinangal to bangi jangde e tawne de hono Ismaïl wul Cheikh Ahmed o jagorgal kalfinangal ko faati to bangi hono jokkondiral hakkunde leydi men e leydele godde wondude lappol hono jagorde ina wane be jehi to leydi Arab Saoudia ngam kadi jokkondir ton to bangi ko faati hono ardibe hono ndidon leydi hono jagorgal kalfinangal to bangi ko faati hono jokkondiral hakkunde leydi men e leydele godde o tottibo to bangi ko faati hono bataake taw kadi bataake odon ummi koye horejo leydi ndi Mohamed wala Cheikh wul Qazwani dum do fof koko yidde tan ko to bangi ko faati beydude hono jokkondiral hakkunde leydele ɗiɗɗe ngam kadi wawde nawru ɗum yeso nde wono non gandi hono leydele to bangi ko faati hono leydi Arab Saoudite e leydi Mauritania ko jokkondiral bangal fayude kadi ko jokkondiral ɓoyngal sanne ngam kadi ɗum ɗo fof kadi jeeya tan koto bangi ko faati ɓeydude to bangi hono ɓamtare hakkunde leyɗele ɗe nde wonno ɓooyen hay seeɗa hakkunde leydi Mauritania e yogay leyɗele arɓeɓe ɓe mbawi siifodirde to bangi ko faati wallude hono leydi Mauritania ha wawa iwde to bangi ko faati caɗele to bangi ko faati ɗon ko gila noon ha yetti hono diwan kiifa e yogay diwanuji taw korɗo e nder leydi Mauritania hono ngol ɗo hono ɗengallo ciifodiral ina tawtata ɗum hono jawrgal kalfinagal to bangi ko faati faggudu ha yetti hono jawrgal kalfinagal to bangi ko faati e kopereje ko kamɓe e tawtata hono ngal ɗon ciifodiral hono to bangi ko faati heblo waɗi ɗo taw heblo ngoɗon ko ɓen hujinantoɓe walla ni e ñawoɓe tawi ko ɗo e nder leydi Mauritania ɗum ɗo noon ɓe mbawi yewtude hen hono gueɗe kewɗe sanne to bangi ko faati hono ngoɗon heblo holno yarata ha yetti to bangi sifaji muɗum taw kadi yuɓɓino ɗum ko jagorgal kalfinagal to bangi ko faati ñawoje ɗo e nder leydi Mauritania tawi noon ɗum ɗo waɗi ko balɗe nayyi ɗum ɗon saabi e oɗo saaha goto mabɓe fof kadi wawi kadi ittude hen konngol mum ngam hollu tan e oɗo saaha de ɗum ɗo ko hunde wande fayida kadi ɗum ɗo jeeya koto bangi ko faate hono ɓamtare tawi ko ɓamtare e hono duumide te noon to bangi hono oɗon fannu jagorgal kalfinagal to bangi ko faate rendo e cuhlel kankone tawtorama
hono batu ko taw ko to nyame ko wete ko na ha mint Cheikh Sidiya o taw tram hono gulun batu taw ko to nyame he wanno ina wani kanko ne o wawi holitan e odo sahade to bangi ko faate hono deron gere ko gere kadi he badde fayir tin ton to bangi ko faate hono darnde rewbe wonde wonno hono golle rewbe ko golle he badde fayir e der windere de o way kadi halde to bangi ko faate hono darnde hono rewbe Mauritaniaabe dalibe to bangi ko faate bamtare e kala ko jelit to bangi ko faate hono gele de e wiide hono jeegorgal kalfinangal to bangi ko faate hono olon fannu tawi non kanko yahanno ton ko leydi Mauritania hono Hussein wul meddu ko kanko woni kalfinara ko faate hono fedde noddirteedi happa taw ko halmele ko faate hono kalirdi ha yotti to bangi ko faate jaandeji taw ko kiriidi dum lo non o wawi kanko ne haalde to bangi ko faati odo saha hono onon deron hono onon fannu kono kadi to bangi ko faati hebloji e kala sahaaji dibi jubbinta to bangi ko faati hono deron hebloji taw kadi ko hebloji don ina bawa naftude e kala sahaaji to bangi ko faati dilloobe to bangi hono jeyndi yankagal o wawi holtan dum don e odo saha jiya koy darnde mabbe jiya kadi koy golle hono fedde no tetende hono happa taw ko fedde halfinade ko faati jeyndeji keeridi do e der leydi Mauritania hajoni to bangi ko faate hono odon fannu kambe ne odo saha ngam kadi yewde e kala sahaaji te no to bangi ciifondiral hakkude leydi Mauritania hono dental leydele tubakoɓe ko wiyete ko hono Union Européenne ina wayne ɓe ciifondiri ngam kadi wallodirde te non to bangi ko faate hono awonde wonno ciifondiral ngal ko ɗon wonno kono kadi ciifondiral ngal koko hesɗitina e oɗo saha hakkunde leydi Mauritania e fedde noddirtede hono Union Européenne taw kadi eɓe mbawi awde ɗo e nder leydi Mauritania taw kala liƴƴi ɗi mi dañi ɓe nawta ɗum hono cuuɗi mabɓe ɗum ɗon saabi e oɗo saha ɓe mbawi siifodirde ko faate hono ɗenon golle kono kadi ina waɗi to bangi ko faate nanodiri taw kadi nanodirɗe ɗon ko nanodiri hono naftoje ko faate hono leydi Mauritania kono kadi ko naftoje hono ndeɗon fedde noddirtede hono Union Européenne taw ko dental hono leyɗele e tubakoɓe sen jeehi hono caggal cuuɗi men koto leydi ma hono dental leyɗele tubakoɓe ha yetti to bangi ko faate hono leyɗele e Sahel ina wayne kamɓe ne oɗo saaha hono leydi France e oɗo saaha to bangi ko faate hakkude leydi France e leydi Mali oɗo gandi oɗo saaha tekkiri ina luuɓa hakkude mabɓe nde wonno e oɗo saaha hono leydi France wonno mijorto kono kadi hono ardiɓe hono leydi Mali wonno mijorto ko ɗum no saabi e oɗo saaha eɓe donki famodirde won gueɗe ko ɗum no saabi hono roguere wotere taw ko roguere ndeɗon ko dadiɓe hono leydi France wonno ko hakkude hono keero leydi Mali e leydi Algérie ina wayno ndeɗon roguere ummima toon e oɗo saaha lomtiɓe toon ko hono ɓen taw ko dadiɓe hono leydi e Mali o hono gardiɗon leydi France mayal Macron o haalino ko faati hono ɗeɗon gueɗe oyno e oɗo saahaɓe goni ko yidde he ustude ko faati to bangi hono honinko mabɓe to leydi e Mali oɗo saaha to leydi Libi woni toon koto bangi ko faate hono fonodiral to bangi ko faate hono lefol laamu ɗum ɗon saabi hono Khalifa Haftar o goto e ɓen honinkoɓe e oɗo saaha de o wi ko jogorɗo jeeyede hono ɓen ƴamoɓe lefol laamu o wawi ɗum noon haalde koye ayaw mabɓe taw ko ayaw heeringo to leydi Libi o wawi holi tan e oɗo saaha de ko kanko tan wawi yaltinde hono caɗele hono leydi Libi ndi nde wonno wiide makko so heeɓi polgu ma waw noddude ko faate ko wiyete ko hono gotagu leƴƴi hono leydi Libi kono kadi ma waw artirde jaam e kisal to bangi ko faate hono leydi Libi kono kayi ha joni ɓe goni tan koto bangi ko faate goto foof woni koye bakkade no hannirta ni yeede ɗum ɗon noon min jettimo no feewni jaggonoon a yawmo raɓe toon min gartamo ne gardinde Kumpital hono horeji ɗi ndi Mouhamed wul Cheikh wol kasmani o tawtorama ko faati to bangi hono jonde wannoe ɗo to bangi ko faate jang to bangi ko faati lappol jagorɗe leydi Mauritania mbawi yaade to leydi Arabe Saoudia bangi ciifodiral hakkude leydi Mauritania e dental hono leyɗele tubakoɓe ko wiyete ko Union Européenne ko faati to bangi hono awo ko
kono tigi min jettimo non feeni jagudon e Al-Mourabitoun tawdo jeebano Kumpital e demgal pular min dokki mon fodore sallallam do jabi jango jam so nak tujino gas fa yo hojo macha patati taw ko do e Al-Mourabitoun jamto jam gay jam da kundo yo Allah wadame jam.